Bendirabi ya fırın alakana ne doğru bilgisi ben çağırtan bir alak alemiye sonra ilk ben finyinil kuru suru kalapa vadaya nirmun kuru uriku finyo çabawal sotayı avadi tuan diyem siki ala ku diyem tan kubit sotayı vuni ko kosam kuru uriku finyo çabawal ko penyin tuan doye çayı demdi meydan ko siki ala kuru mtiki vuni ku vane der berdeye wala bachuni yon ko muftiye berdeye kumbandu da demdi dena pandiri vijana kalabu Mun bandirabi do yaha hen arta fuf mi jafo don mi jallo don mi ko jorta ko e nyaagi no geno yo wadane dum don este woni dum alano don ne tawno sikki ala eden gandi so tay woni ko huccundira ko huccundira hala so hala ma do tan so rena ki kadanya tayiba gotile gede tati de biden de hay so tay woni ko gonga wondo neddo no foppane wala wondo neddo no lewa wala wondo neddo no yito hoore mum wala wondo neddo no farno ni ina gasa tan wono yaato to pular wiato to so tawi a yi hito to wuro wumbe to ko do kibbe ngoni ton lambe ina gasa wonde non taw ko do kibbe tan lamino be wuro wumbe darti do yete hande de ngari non ko e gite de ganduda ko peroji ndeke wadde so tawi woni en biyama eden jiedo ko e meden wala en biyama eden jiite do wala en biyama eden kolle do ko ganduda ko kolleden ko hande siki ala so reyna kitan en pelwete e dembe dum non bandirabe be jafo en pular ne wiya sonet do ala gandal yo hebbin dandal yo fambin dendal so dum ala tedde dongal fulbe futo non dum haylaki hayla hore firti ko mo yillaki yilla hore koko neddo fonno haylo ne yaade hore mum koko neddo fonno yillo ne yaade hore mum koko neddo fonno sirde tette lifa dendal yorna toni yahara dum ballo yo dum ko dum woni ko kalirde de ganduda hore ma mbaawi rendinande en goto kala jooɗo e cukkel mum tawa haalirde nde no waawa fooɗande ɗum ko fonno yiloyaade ko adde ɗum haa e damal suudu ɗaccu ni tawa ɗum haa e nder suudu ɗacce ni tawa ɗum haa e nder suddaare ndeke tan waɗde mbaɗanɗo mo oɗo sababu walla mo ngannduɗaa ko gonanɗo mo oɗo sababu so a yettaani mo so a woofaani allah woofi hoore ma ɗaccu ni ko allah tii goofɗaa ndewon noon ena salah sallam ɓurɗo winndere wi mo yettaani allah walla mo yettaani sababu yettata allah ndeke tan waɗde ɗiɗo sababuweeji ko wawi hen wonde foof bandiraɓe jaafo ɗum mi haalakane ne juuta seeɗa ɗumirowo ɗo koggol tan ha so tawi woni tawde woni ko haala addata haala haala ruttono haala haala jooɗoɗo e haala ha so tawi woni haala addi haala ƴeewen makkedin no riɗɗi gardi foof tan gawri noon tigi e ceerno hamadou watta golle maɗa jooɗi wino liɗɗi gaw ɓeeri foof gawre e noon ko ɗum ɗo tigi woni komin coynoyma en bismima musidɗo men sehli meɗen al on ganda kañum woni Moustapha Diallo Ndiaye toon to Nouakchott walla silɓe hakkunde maji kankone o naati dinguiral ngal e musidɗo men Lamine Sow kankone kamɓe jimmimɓeɗo e radio ngol kono kadi en calmini hettiyankoɓe radio ngol to bangge sutto kamɓe kala en mi hewata hande haala no fewi sonoɗo mum ndi rewta haala no fewi wadde ɗo ni ceerno Alpha hakkuma e aljuma e tofa oto kongol citta taw ko cogol namna docteur non Amoud ndeyo patike ɓiɓe cinɓeɗi ko internet nam so ɗi ege jogiɗo namdal walla ɓiɗo ɓeyde foof ko on ɗiti patti ɗo e jumaji se non aramo jeɓɓulati to ewa ɗum noon no mbirɗa ni tan Lamine Abdoukalidou min calmini min juuri min calmini musidɗo men Lamine Sow Harou Mamadou Diallo calmini Moustapha Diallo Ndiaye Lamine Arɗo min ndima jaramon feewi ɓe ganduɗo ballal e ko ɓeyduɗa ɗo henna ko min calmini Sivray Mamadou Moustapha e sowaɓɓe foof aljuma Ndiaye e sowno rahmatullahi Aissata Seydou Mariam e Seydou Tokosel min calmini ceerno Abdoulaye Watte galle mum foof papa Diane kadi min calmini ɗum to Dakar kankone kadi o yanti o hawrite e nde ɗo yewtere ɗum noon mbiya tan jokke min ɗacca on noon mbaɗon golleɗe minen kadi nangue Moutigay min goni koye yidde yarde joni min kadi tan min ta joyi jeegom emin keblono ɗum bisimilla on radio kokkori ko jewte tan ceernajo o kam ari koye lowre makko ari koye to tufde makko tufde nde wawi nde wowi nde wanni nde o suusi nde ganduɗa kadi o hulani so gaw noddi so tawi yirinde waɗi hay hunde o hulani e nder mbayde eɗen mbiyama tan bisimilla no welirimo e no yiiri no fewnitorimo e saaha foof kadi nde o jogani ɗum himmi bisimilla ceerno Amadou Wat eɗen mbiyoto kadi on bandiraɓe hettiɓe radio kokkori ko international e nde ɗo yewtere haade nde hiiri min mbatta wiidena ko jamma jingue suudu Boubou saabu on émission no wonno caggal émission ngaji radio kokkori ko international ɗum noon bisimilla ma ceerno Amadou Wat mi rokkiti on konngol toon tan ono wonɓe toon ɓe tinde jaggede ha ɓoggol ngol on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi
ceerno Yaya Alfadji ñu dan min wadde micro ma toon tan nga sa wadde di len fe Moustapha Diallo Ndiaye ay monsieur de Kamil Kabbada wala Kamil Kabbada dara ñaag yeen ñafu ya naane ko taw bar woni seeda micro woni wadde olel kono joni so Allah jabi wadda ta dum no moji bismillah ci Allah jarama yettama mawdo ceerno Yaya Alfadji joni musiddo men Moustapha Diallo Ndiaye yi musiddo mbo bismiden hande e radio Pokerfo international e odo tumo ko musiddo men Amadou Wattonto cuudi men gambo Allah wadi hande tonto nokshot lamor ko leydi Mauritani onon tigi gondi tonete e nder wuro lamor go Moustapha beydata henet ɗum noon musidɓe tedduɓe on calminama moni kala indi mo yettode mum on ñagaɗama kadi balle juuɗe battane moƴƴe e joni joni o nde naati mi haalirde nde kawrumi ko o mo ganduɗa ko Kamil Kabbada jaati hono musidɗo Amadou Watt kadi minendimo ɗaɓɓani ɗi gam yiɗ jokkodirde makko nde tawno haalido haalaji ɓuuɗi fayida kadi o yimi ɗo jimol pattam lemol jimol tininowol jimol gandinowol jimol ciftinowol e nde tawno wiko rendo fumɓe o haali hen ko heewi kadi ko waɗi fayida haala makko ɗo kawrumi ɗo ha kada joofi ɗo e ala hen foof ko waɗi pergitte saabu ko haala belka ko haala mbatka fayida kadi ko belka heɗade kadi ko teeka nde tawno kadi ummi koye goore hisde ɗum saabi en foof en keeɓi hen weltade kadi huɗo musidɗo mbiɗa sikki mi anndamu kono no gasi wonde taw mbeɗe nanan walla kam mbaɗe nana pengal gotal mi wiye pengal Amadou Watt Madina 3 walla Madina R ene gasi wonde tawi ko kanko sababu ɗum mbiɗe leppi mogoji mbaɗaɗi tawi waɗa hen ko pengal Amadou Watt ɗum noon en ndimo tan yo Allah ɓeydatmo sembe o hettano e bawal ngal ha kadi mbawen enene kadi jogde makko wono ngal ɗo gandal ngal o jogui ha daña hen nafoore kadi e weltare tirigui ɗum noon ceerno Amadou Watt jaɓire mbaɗa a wurcella ceerno Moustapha no mbaɗay tampere komo ɗum tan alhamdulillahi ko ori ko jaam tan woni gay alhamdulillah tabarikallah mbeɗe nana pengal Amadou Watt kono mbiɗa sikki mara ko an woni musidɗo Amadou Watt o eyyi komin woni Amadou Watt o nde tawno eko ɓoyani ko wonɗo mbaɗɗen hen e jewte ko wayni gollirde wonde ko gonga no tubar wiyata ni waare funnini kono ko way ko hecci ɗum ɗum firtata tan koko neɗɗo o wawi wonde foof tawde woni ko ɗi pullo e nder meɗen kam ene mbiyaten tawde woni ko ɗi pullo kala ko wawi wonde ko makko ko kamma ɗon ko ɗum woni ko hecci tawde woni ko heddi ko koko faggitoyte pengal Amadou Watt ko fedde magiyankore fedde nde ko sukaɓe darinoɓe ɗo tan mataw hayso tawi woni no mbiɗen ni tan jortana adda neɗɗo e neɗɗo hayso tawi woni ko jortare tan wonno nde ɓe gaddi koye mabɓe ɓe ɗeɓɓi wonde yidde wallede e to bangge fannuji magoji to mi wino ko gonga wondemi almani jama walla wondemi alhaji walla wondemi goɗɗum ko wawi wonde foof ko yimɓene jiita o mbiya wonde oɗo mataw fotata yiyede ga haɗata kala ɗo leñol ngol tungi so tawi woni nananni e gamɗi somi ari ko beddotoɗo diwal kala ɗo leñol ngol foɓɓi so tawi woni nananni geycoyel somi ari komi baɗowo ɗo leñol ngol ƴewni foof so tawi nananni wulago somi ari komi gullowo tawde woni ko leñol ngol ko ɗum woni ko jeyi sababu pengal Amadou Watt ko fedde tigui yarude magoji won hen noon jiya ɗiɗo magoji mbiye sk taari ɗum o mono to jama to ko almani omono ga ardiga fedde pularienkore won hen jii ɗum mbiya warkas hol fof no gasirta hol fof no ɗum ɗo yadirta wawa wonde adana to adana ga ma woni to tan ma woni ga ɓeyeto ko aybinoɓe ɓeega ko mantoɓe kono tan wurtuɗo Samba Diop yo Allah ɓomuƴƴie mum baba leñol o winomi ɓinguelam so tawi woni Allah waɗi fartangge ñagotomi Allah ko yo gurdam ɗam juuɗ ma won ko naftori kono noon gueɗel gotel mbeɗa andirma ɗum sa gollani tan ha nanɗa e leñol ngol ko ganduɗa ko kaɗa yiya wonde natti jarandemi haydara faam haydara tawa suwa wadde ɗum waɗi noon sahay saha kala ko nanɗen hen kala kono ɗeɓa sostinde neɗɗo wonande mo filde tiɗani heewi ko so tawi wontingol toon kongol artuni tan ko ari ɗon ko wontata ko benji ɗaccuni ɗum woppata tan ɗo ɗum wonno ɗum
so ɗum ruttima ne kadi ɗum wontata ko benji hori ɗum ɗum arduna ko yerɓinde wonta ɗum ruttima ɗum woppani ɗo ɗum wonno ɗum ɗaccu fo ko ɗum wonta hunde ɓeyjude hunde ɓeydude sembe hunde ɓeydude coftal hunde ɓeydude gandal ɗum woni ko mbiɗa ko kono on tigi wori pendalamudu wat fedde ndena ɗo inoxot ɗo e legal liksar ɓe jooɗi hay ɗo joni o ni mataw ko lewru korka ndu tan kono ɓen gonno e filde lefol mabɓe cakkitingol so tawi woni korka ka mayi so hawri heddi e weelaji jomiraɗo inchallahu o hunde moyiyande on ñagama hen dowuji ko wona ɗum ko weltare tan ha hande no mbirumi ni nde tawno fartagne o ko abbere tan awande so tawi woni nde salsaltoyi walla nde yaltoyi ko yaltoyta e mayre ko hay goto ene ganda mataw tan ko nafoore nde yiyoye ande tigui ɗum ɗo ko hen hunde woni ɗo ko heddi ko won ko aroyta gasoyta tan ɗaccu kono neɗɗo suddi leppi leydi ɗaccu wona nden woni nde ɗum gasata ko nden woni nde ɗum fuɗɗitto nde tawno ɗo joni o koyenen gondi ɗoyte e goɗo wuuro laamorgo dawol muditen ina gasa wonde ko nanala wonno nanodiral wonno kalirɗe ɗeɗo ene jooɗe kalirɗe gonɗe gaaɗe ene jewte kono allah waɗi yo andodire yo yewtide yo yiyodire yo andodire ɗo joni sikki ala ko en yiyodirɓe kono woni no aduna addiri ɗo woni ɗo allah waɗi sababu o ndeke wadde ha hande ko e nafooje ɗe ganduɗa ko calsaltoje ɗe ganduɗa on goɗɗe na garoya yeeso kala hen arde ko puuɗo wonata bettaɗo kono tan kala hen teeɗo seeɗa walla no allah luɗori fartangi to banggue udditare hakkille ɗum andi ko nafooje ɗe ganduɗa ko juppotoɗe ɗe garaɗo kaaɗi saabu ɗum ɗo tan joni woni hen hunde ko aroyta ndena yeeso koye kumpa heddi ko ɓenni ko won hen ko yejjita gam hewde majjum ndeke tan wadde so tawi en jettani oɗo sababu bandiraɓe so en gofani allah en gofi koyemen ɗaccuni ko allah tigui gofɗen yo allah accu sababu o yo allah wurnu ko juuti yo allah ñimmi ko heewi yo allah rendi ndendagal moƴƴereji ɗi yuppana en ɗum e haalirde he to banggue bismago ngo noon en mbanimo bismago ngo haalirde nde woni haalirde men haalirde nde woni jiirude men haalirde nde woni softirde men haalirde nde woni accirde en haajuji ɗaccuni wona ɗo gaccuɗen haajuji ko jaggirde men haajuji nde tawno kala ko ɗaccuɗen banggueji goɗɗi sikki ala so tawi en jaggui ga wasata ko jagguɗen ga ko ma en dañ ko ɓuuri hewde e ko ɗaccuɗen en to ko ndeke wadde haalirde nde wonata ɗaccirde haajuji wonata ko jaggirde haajuji jafo ɗum ni bandiraɓe ɗemgal ngal de angal reɓa tan saaha e saaha foof mbiɗa hew wiide noon no pulaaro wiyatani ɗemgal wona teppere soko natato kono so tawi woni ko muya ko famama tan woto jaggir mbiɗo ne wi soko tan jaggir mbiɗo ne yiɗi ko yiɗa wiyede ko so tawi woni famama tan jaggiri en ɗum wasde wawde wiide ne wawi falade en e yiide ko jinoɗen eɗen mbiya ɗum noon woto jaggir mbiɗo ne wi soko tan jaggir mbiɗo ne yiɗi wiide mbiɗa oɗo konngol hananen goɗɗum ne kadi kono jibina haala gokka ceerno Amadou golle maɗa jooɗi peewi alamano kewit ni waɗi dagamɓe e nofo kala keɗotono kadi min paami tigui rigui kadi radio ngo dañi fartange nde faggi ono ma kadi jetti sababu gadduɗomo ɗo ele ko lamin arɗo kalidou Toby Dieyna Bel gorko men namori welkomuji enmin jettimo nde tawn o addini min kadi hande ndiɗo gaari muudi ono kadi guen yanke so walla kadi mbiyanni ceerno walla almami ni hande ɗortima e radio coprico international e radio ngo dañi fartange kadi amin jogui jorto so tawi a yiiɓe radio he radio ngo ma adda mum kadi yaadu yeeso mamin kadi dañ jaalal malano kadi jaalal mangal e nder radio he ɗum noon amin mbima bisimilla maɗa e radio coprico bisimilla maɗa e nder ɓerɗe amen bisimilla ma e ɗemɗe amen bisimilla ma e terɗe amen kala allah jarama jarama yo allah juuma gollene e majjuma battane fo Amadou hoto jara e dow e guuro men fuuro lesli o koto wiyete guiya min e laminarɗo kaaliren komin hoddiɓe to banggue guure ɓurata ɓattade ko podor kono noon ina gasa wonde tawa guiya hankkadi ko innitorde tan nde tawno ɗo inolsot ko ɗo woni ɗo ñiɓa ko ɗo woni ɗo neeha ko ɗo woni ɗo mbotu dasa to noon ko innitorde kedine ɗone kadi ina gasa wonde tawde woni ne wiye tan ko ɗo woni ɗo mbotu dasa ina wawi wonde hunde nde ganduɗa ko guiɗe duuɓi baggam